Bandiraɓe tedduɓe, on calminama, on juurama. Hande amen defto e jaɓol amen gotal mo mbannoɗen e demgal jolfe, koko fayete Noël. Oɗo ɓajitoɗo woni koye wiide almuɓe Isa ɓe mbaɗani fête Noël, manam Ida Milad. Ko ɗo no jiptori tumuyi masiyankoɓe dewol diineji hefereɓe. Kono mbele ko tawaka nder deftere Allah nde ko hunde lundinde nde. Ene woni gueɗe kewɗe nde tawaka nder deftere e bindi ɗi Allah teddini. Ko eno portable ni tawaka toon, kono harmaji kadi. Gila e baɗe ɗe nde neɗɗo goloto, e aadaji, e bornantere, e gueɗe kewɗe tawde lundake kongo Allah ene wawi nangirede noko selli. Allah ko haali noon gueɗe bamtoje diine, bamtoje jangde cellude. Mbajotoɗo o jokki o woni wiide holto keɓete 22 décembre ko fête jibinande almasihu Ida Milad. Woyi ɗum umri ko Solis Invictus fête mo hefreɓe mantortono nangue ngue. Ndaw ko hawni o yiɗi tumde masiyankoɓe wonde eɓe ndewa Solis Invictus eɓe manto nangue taɓe tinani. Ko addi foof ngon miijo ko jimgo no feewi, wona ko hawre e ñalande ɗe foof gonda e rewde. Sen jiptiri hen yeru 25 décembre hawri kadi e ñalande Dustour Taiwan, manam Constitution Taiwan. Kono baɗo Noël to États-Unis tawa ena ani mawninde Isa almasihu e siftorde jibinande mo, wonani e mawninde ñalande Constitution Taiwan, woni koye mawninde jibinande almasihu. So tawi anniversaire am hawre e mawlud, ɗum firtani kala baɗowo mawlud mawnani anniversaire am, sabu ma ƴeewa aniya joomum. Wadde diineji ɗi keewi te hen sahaji alay sago ñalaɗe ɗe kawre, kono ɗum firtani masiyankoɓe ena ndewa Allah nangue seɓe mawnina jibinande almasihu. Ene gasa woodi miijiɗo won puntuɗo ɗumen funtiɓe ɓe mbatti rewde Allah nangue taɓe tinani. Kono ñawo mbaɗiji ne wawi jumde, sabu hunde ne nanda lewru e hoddere tawa jiidani. Najma hilal hunde ne jiiɗa mbaadi julde joyi e Zoroastrian o potadi joyi e l'Islam. Hono noon katlikeɓe ni eɓe jiptano kewuji e mamale humba mbindago, eɓe lomtire ɗe gueɗe hawrde e jangde sellunde. Hono noon ene woodi ko wawi noon nder l'Islam ni. ñalande ajuma ko ñalande aruba wiyeteno Adam. Hono no tafsiraji tenkiniri ni, aruba ko ñalande nde siriyankoɓe siftoratno mayde Isa almasihu. Ɗum e wade noon e beele muslimaɓe nder aduna foof nde ɓe mawninta Allah ñande ajuma, eɓe mbaɗa zikra, e beele eɓe ciftora, eɓe mawnina, eɓe teddina ñalande de Isa mayino. E dow pinal wajotoɗo e beele julɓe mawninani mayde Isa almasihu se ɓe juuli ñande ajuma. ɗum nannaki bandiraɓe. Hono mbajotoɗo o jokki tan koye wiide chrétien masiyankoɓe e ɓenan ndewa Solis Invictus eɓe mawnina nangue ñalande 25. Kono ene wawi taw hay ngon miijo ñawi e wonde Solis Invictus tengtinaka no fête ha hitande 350 caggal jibinande almasihu. Tawa noon fête 25 décembre ɓooyi no feewi e on saaha, taw masiyankoɓe eɓe ɗum mawnanno gila haade ɗum. Wadde joom ene wawi jeyndine wonde Aurelius lomtiri 25 décembre no fête Solis Invictus ngam haɓade masiyankagal. Ene jeeya e daliluji majum wonde John Chrysostom ena haalano ene janginanno ko fayde 25 décembre no jibinande almasihu gila haade
nde Solace Victus woodi. Wadde 25 décembre wonno e limleɓe masiyankoɓe gila adan. E ɗo ɗom e nder hitande 311 Augustine e hoore hade eno Solace Victus waajotono dental gonɗo to Afrique biyeteɗo donat en kamɓe eɓe nangirteno e won hen aadaji boyɗi te Noël ko hen jeeya ɗum bolum ko ɗum dalilu Noël addima Solace Victus wadde kew Noël ene nangirteno kew e 25 décembre gila tema dande tatabere nde hade Solace Victus. Kono holto masiyankoɓe keɓi nden ñalande ko ñalande jibinande almasihu. ɗum umri koye aada yahuriyankoɓe. On aada o wi wonde ñalande ɗe jomum sowa nde reedu nene mum manam ñalande conception ko en nden ñalande jomum fotata mayde. Wadde ɓayri eɓe ɗamminino eɓe gandi ñalande Isa maayi ɓe limtirino ɗon leeɓi 9 cowiɓe ngu caggal ñalande mayde Isa nde. Ete dow hiise maɓɓe ɗum hawre ko e 25 décembre. Amin mbawi nangirde wonde hiise maɓɓe sellani wala wona on ñalande wala on sa'a Isa fotno jibinede. Kono noon haɗani mawninde jibinande Isa almasihu ala fof ko ñawi hen. Ene dasi waade no cuurawi no moƴƴi kono adan yimɓe kutorno cuurawi ngam teddinde jalaŋaji mumen. Kono an keɗɗotoɗo saɗa waɗa cuurawi beele ko ngam teddinde jalaŋaji mbaɗirta ɗum. A jarama e keɗɗugol moɗon. Yo Allah barki noon e nder o fet yo en julmo wuri ta en mbiyete en gustaki. Bandiraɓe tedduɓe tinnuɗe jeehe ko yawi jeewe namne.com te kettoɗe poolel jeeri to soundcloud.com on jarama.